حرز الروح جلاته أو بيض الحمامات أو جمع فقل فوق ترجل نبي حرز الروح جلاته أو بيض الحمامات وجل الله ذلك منه كل ليل وجل الله ذلك منه إنما أنزلناه فيه Assalamu alaikum bandirabe musibe teddube yewobe ayaw habride men melorikor min chalmini on min jurim on onon kala kubal moni kala to woni kala e ko woni kala en wonir kala inde mum e yettode mum en chalmini dum en jurim dum donc en garti kadi e ballal alayna laadu mum e ballal mawdo gallo on goden wadde kala saha yaade yettade goto e halifaabe diine be kadi halifaabe aad hande non en garido e legal men biirengal 5e garden ko galle goto e sernaabe men jinnaabe men gando Allah gido Allah kadi taw ko baroo Allah taw kadi ko yimbe fof cetti darnde mum e diini l'islam yimbe fof cetti kadi aussi holno way e yidde mum e nelaade Allah sallallahu alaihi wasallam kadi yimbe fof ene cetti hol darnde nde heewi daraade so tawi laylatul qadri ari donc ko on gorko won mo joddiden do kadi sikki Allah o wona présenter hedo hande aduno surtout kam do e der nokshot lamurgo leydi Mauritanie donc ko cierno men jinnaado men cierno Ibrahima Camara cierno min calmini min juurima calmondira e bandiraabe musibe yeboobe ayaw habrirde go alhamdulillahi rabbil alamin fa hamdan liman ta'ana bila mukawwinin fa kawwana al kawna bi kalimati kun wa qala kun fayakun ثم السلامان الدائمان المقرونان بالود والتبجيل والتوقير والتعظيم على من بالمؤمنين رؤوف الرحيم ورضي الله عن أس الوسائل ينبوع الرحمة تاج العارفين بحر الحقيقة صاحب الفيض والختم والكتم أبي العباس أحمد التجاني رضي الله عنه ورضي الله عن جميع خلفائه ومقدميه وتلامذته ورضا خاصة عن خليفته الأكبر وصاحب سره الأشهر مولانا أبي حفص الأبهر عمر بن سعيد الفوتي الجدوي الحلواري سادس خلفاء الحق وخاتمة المحققين رضي الله عنه وعن أجدادنا الذين كانوا معه يجاهدون في سبيل الله إلى أن أتاهم اليقين الذين قال في حقهم كرن جاي بن عمر البابابي رجال أجابوا شيخنا عندما دعا أولئك حزب الله أهل الفضائل وعلى الله شبانا كهولا وشرخا معا جاهدوا في الله مع شيخنا عمر فجزاهم الله عنا كل الخير ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بندراب إياب وبين إيايا وحبرير دي مليريكور من شالميني أن سلمنان الإسلام من جوري ما أن من انبياء ان تقبل الله صيامنا وقيامنا وضاعف لنا ولكم الاجر يا الله جبان دندانغال ديمن يا الله يافو ان دندانغال برغيتمن ان شالميني ان جوري ما دندانغال بن غاندودا كام ان دنديغال دو غولال ان دي او اياو او دو حبريرد دارادي اي ولودي اي فنيند دندانغال مجيريجي الله اي فنيند دندانغال غوله دي ندو جولدو هاني هداد نافتا دوم اي ديني موم نافتا دوم اي ادونا موم دوم نون دندانغال غولوبي e ayawo habrude he kala min calmini on min beltanima on en calmini gardido ayawo habrude o e dewdo e makko e musiddo men odo jodido do ina ari waddude e men dedo yewtere ina ari yewtidde e men naftondirde e men e dedo jonde don calminten dendangal mantobe annabi sallallahu alaihi wasallam saudibe en e musiddo men gido men cheikh cheikh tijani ba mo ganda kanyum woni sababu arde en do midin biya on yo allah subhanahu wa ta'ala yo bon mojjere kono meddum biya on bismillah mon e galle mon inshallah mashallah mashallah bandirabe yebobe ayaw habridu melori kor do mbedi sikki weli hay so wadaka commentaire on nani ko onon nanir noppi mon ndedo ar bere kam bon boda hawa holno camera naaji wayirta du mashallah wadi faydun feewi cerno min beltima kadi ko bellem mon feewi tawde min tawma do e galle o kadi salminango ngo baddango hay sinno ni
min ganda ko firti kono arbere ndedo so tawi neddo hedima dum tan en andi wonto nokka to nokka ru ko no luggidi kada ko do laabi tanam ni hewno wiide kongol gotol o wi so asman ari ha fandima wog hen jungoma so rutima andande artara wadde avant ade yah il faut mi woga e ma jungam wonde tawno wonto jidmi andude il faut mi ande dum do tiagal de calminda kalana bandirabe be tan yebobe ayaw habrirde be hol gondo cerno ibrahim kamar tan e pichal tan dabbal en dendi a jaram yo Allah yob moddere anamdima namdal chatungal jabaade anamdima namdal chatungal jabaade kono hayso tawi en baawa jabaade ma en eto jabaade so tawi anamdima holi ibrahima kamara ko machungel e machube Allah kadi ko jiyaado Allah almudel e almubbe e kadi ko burdo famdude gandal e der almubbe e kadi ko burdo hedde ciagal e der almubbe Allah non yetti berde almubbe yidde mum en e darnde mum en e katantagal mum en fufuf ngari mbimi nda ngari tottimi e hayso mi lebdani hen e ko heddi ko ko jiido aduna e der ngodo wuro mawnido jangido jangi kadi e der bangeji Senegal mbumba ciar mohammedul amin wan en jangto mbay den calmina mbay den juurombo jeya ko jiyaabe Allah nehbe en janginbe en alqur'ana ciar no jamli wan ma sha Allah de biyo Allah yobbo modjer yo Allah wurnumo semmina mbo ko umma don faade dudal kay heedi jango yaaton alqur'ana yidde wadde resume namdal mangal tawna ngal satti sed ciar mohammed bokar kan gata giyu mo ganduda ko ciar no mum futan ko be fof tawno ben biyete atibba'ul ilmi en kambe ngoni doctorebe gandal nombe innira wadi wi doctorebe gandal galle cheikh mohammed bokar kan galle cheikh ahmed nene wadi wi doctorebe gandal ko gandal so tawi rafi ari e mudum sina safre ko ton safroite ina yona hen finde namdal meedi immade gollere mawbe be no tawno ko yinnobe gandal be badi lettre e be jidi masanede masgal to bangue nahwu fannu biyeten grammaire be badi namdal be badi bindol gotol jimol gotol be badi enveloppe be koli be neldi dum kay heedi be mbi yobe nam dangal yobe masane o do harfu holko be binduno hen be banno e jimol he ko kasru ina in bidifa'i murua taba'ada fadlan kasruha bitajazubi be bi kasru ina in bidifa'i murua o do murua be jinno masanede be mi non taba'ada fadlan kasruha bitajazubi jonno be jidi masanede ko murua bele ko murua tan walla ko murua tun walla ko murua tin dum be jinno masanede dar be do mawbe yidde be gandal kono dar hikma moftido e namdal immade gollere wirto fuuta fo ha yetto yo kay heedi gadal cheikh mohammed bokar e tindini ko jomum en ko doctorebe gandal kono sa jeewi hayso tawi wonani masgangal ko wonno ko faanditaare namdal gal jimo gol tan ina mofti ko ganduda ko ko hikma mo fuutan ko be jogi ko teddungal gal fuutan ko be jogi woni ko jewtan nomi do jon joni holko jimo gol firata jimongol wiyata ko kasru ina in bidifa'i helde gendu kawil helde ver sabo duñu ndirede mbo ver si wedo tan wiye bismillah cheru nda eta vero mbi ala cheikh tidiane buri handudi hen nda on yewa wi ala ka cheikh tidiane cheru saidu buri handudi hen on dara kanyum wi ala cheru acci buri handudi hen o wi tan vero tebbito hela wi ay helde odo ver dum do ko baymbur saga ko teddunga futan kobe ko dum do woni ko gandira helde gendu kawel sabo duñu ndirde ngel an buri handude hen ala ko an dum do ko teddungal ko baymbur saga jonno no wi tabaada fadlan bural woddi wori kasruha bitajazubi mi totte do verte mi jewo vero mi fibe ko odo ko min tan buri lebdude hen min buri handude hen mi fota tottude hay goto dum mi jetta vero tam mi yembe de yara tan vero tebbito sama hela bural gal woddi wori do firti futan kobe jom jettan teddungal mum tottuma yetta neddagal mudum tottuma yetta karaysiragal mum renda e ma dum do woni ko futan ko be gandira wadde jimongol ne mofti hikma mawdo hikma moftido hen tan yoni finde cheikh tidiane o do ittude mbo to gondon to adda on hado yo on gar denden dedo jonde woda ko jewtuden woda ko naftondirden o wona sababu gandondiren enen ay dum do tan ko teddungal kono wasno wawde tawde no wawno was tawde mbo hen kono o wadiri dum ko teddungal wadde maana jimongol ko dum do woni ko halata dum non cheikh tidiane yo Allah yobe mojjere on don non biyeten ibrahima kamara ko dum do woni seeda e gurdam mum e immade non e jinnaabe dido
jinnaade biyete ciarno mohammed ciarno bokara kamara rahmatul mawla ali nana barzakh el nyaago ya allah bubanbo wonno kanyum ne darnde mum ko janginde gandal e wallondirde bibbe julbe ko dum woni ko min ne ha e mudum on jinnaado non arditu yi min ko no nehimine dum do ngal do almudagal ngal almudagal men jettira allah hande ngal hedde galle he dum men jettira dum allah ngal yaltani galle o jinnaado amen debbo ni soxna aissata jaw ni soxna aida jaw enen do heddi be mbi yo allah bu wurnugo ko juuti yo allah heddu modo o boya dusde min o boya wallondirde min mum nyaago mun kadi onon pop ballo min duwanade mo kala ko men bi e qala rasulullah walla qala allah ko benya makko e biskitaji makko e sukaraji siliyaji dum neldanno yo min jangu dum non so tawi a dañi mojjere a dañi seeda ko biiruda qala neddo heddo a yettan on jinnaado non min nyaago on ballo min duwanade mo oodo seeda e rabbidi naato o woni ibrahima kamar machallah machallah cerno do wadi fayido no feewi kadi mbadi sikki no bamen sukar si heewidi ni tan so tawi woni ko ma neddo holle yi on ko gumdo ma halne nana on kadi ko paho yidde wiide tan ko kalda do ko fof ma taw ko needi nana yankinaare a tellini horema a ngabbini heddibe be kadi gando fof ko non heewade dum non minen ne min nyaagono ma Allah balli juude barkana moji jinnaado jaado kadi eden nyaagonde Allah yurmo to wi'a forom wotton foftor de jinnaado debbo mo kedderde no kadi yo duuso boy yo Allah boynum do jese men cerno min beltimo non no feewi ganda ko belamma modo min dañi ardi do tawde mo do kadi wossondirde ma kongiran wona hunde wemde deja ko ko hunde de Allah wadini min personnellement donc ko wona dum don ko tawde eden nangi eden gandi ne nanga koy korko wona ene faadi kadi ha don tan way hadde mbaden morlal seeda tan naatene khabaru programme mo jogiden do le 5 so Allah jabi eden jogi do programme Laylatul Qadr hol erango go badata e bandirabe be e hol fannu mo burda yidde bandirabe so ngari be garda on bangi eden a jaram yo Allah yo mojjare kadi min jarni mo on darnde modon min jogi do Laylatul Qadr mo min bada fodde hande dubi sappo e jeenay hikka watta dubi sappo e jeenay Laylatul Qadr o min jogi do daaira ni wi'a daairatul mukhlisina wal mukhlisat al mutahabbina fillah mo ganduda e min ballondira e mabbe kala de Laylatul Qadr yonti ko yubbinte do fof kam kambe jubbinta gila na wade e der sal ha damal galle ha hebu bayal foko kambe dum non midi jetta dandangal daaira o fof wiide yo Allah yobbe mojjere e peje mabbe e darne mabbe e katantagal mabbe ko heddi ko ko jarnade cerno baydi o ko mawnam min jidi moy bab min rewe makko wayo ko minyam Ismaila kambe ne dana ko kambe ngardi daaira o biyata sabo ko yubbinte hen ko heewi kambe jubbinta sine nele ko buri hen heewde kambe nelatmi ko wana dum ko daaira o fof so rendi kadi ne yetti kala kala mum en kadi ne wadde mabbe ina rendi e mabbe fof dum non ko non wayata sahane modje dum non emin jatta be men jarnobe so Allah jabi aljumaa insha Allah do joni do kalten min jogi hobbe fuddi be arde notitaade Laylatul Qadr ha le koreji men ummi be gede ma sha Allah ina koreji men ummi be cerno muntaka saidu makital no ummi centre afrique Allah wadi ari do kanyum gile he cenki kanyum addi dum ko notaade Laylatul Qadr o mon hotel makko dendangal kadi hobbe yidbe arde ummaraade nokkuji di kala min biya be kambe kala bismillah mabbe nyande aljumaa o insha Allah ta'ala ina jogi golle battede hen ma miñam cer saydu nuru insha Allah halno wadirte e kono famminde tan ko gollete do ko fof ala ko fandita hen sona dartude mojjere Allah e barke Allah moftido e jamma Laylatul Qadr dum tan woni ko dartate hen goddum ala e sabo ko dendangal de fuddi Laylatul Qadr on fuddi faade joni kala hen ko golla min ji hen ko beydare min jiyani ina golle be ina ngama walla be ina rewani lawol walla fewan ala kala hitande min beedo jogana dum coftal kono min beedo jogana de dum sutura mo min bawi darorade halelo benna dum non ko hunde ne min jettirta Allah min biya non dendangal bandirabe pop yebo min yom bismillah mum en e odo jamma kono bismillah mum en kadi e nyalawmaaji di bismillah insha Allah min denda hadratul jumu'ati insha Allah ta'ala denden en fo enen fo dewden Allah de tawno noddude dental ko hunde sande kono sa noddi dental kadi a nota ma da han yettir dum Allah men kala ne min bi yimbe ngare mbaden Laylatul Qadr min kewani wiide yimbe ngare holko saabi
hadata min wiide yimbe be ngare mbaden laylatul qadri ko imin gandi laylatul qadri ne kewi e der wuro he won bo ada halna tan an dum tawni jogi do yidi yaade ronka yaade tawni hersuma ni ittan ma gedal wonta ari e mane wonde lor dum wadi ne tidi momen biyata tinno ala min badda tan ko anosaaji almube be serembe be yidbe kala bo ala gantu yo ar min denda jamma o dum tan min kewi wiide insha Allah dum non so Allah newni kadi ko gollate ko fof ko min pawata dum ko e sunna ndartude weli ya Allah e ndartude baraji moftidi e jamma laylatul qadri annabi sallallahu alayhi wa sallam umbi ya hadith man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajri ghayra annahu la yanqusu min ajri as-sa'imi shay'a annabi sallallahu alayhi wa sallam owi so tawi neddo hori ha tajgol yonti a itti ko mo tajira a tajnimo owi ma dañu hono baraji makko kanko mo tajnuda o baraji ko arkama ko hatimi baraji poddino ma danjum taw kanko baraji makudi hay hunde ustetaake hen dum wadi nyane hen min jidi waddo kumtaari kala juldo bo ala ngantu ara min denda min kumtodo do daftude ndien don mojjere daftude don baraji e ko wana dum ko e jamma hen insha Allah fodbe jogade dum be fodbe yewtude be do almube masha Allah be do ngoni jogotobe o jamma so Allah jabi insha Allah dum non on Allah newni kadi on tayibe do kadi mbadano dum programme e konon tawno Allah sino mojjuno hunde addan tan rendube dum be wi'a ngare jodde e ngare jodde mojjere ndedo onon jey ngare jette gedal mun nin e kudum woni ko Allah fegnini do dum non insha Allah min kam ko wiide bandiraabe fo bismillah mumen e kanta ko heddi ko insha Allah to bangé ne siforto to bangé annonce le cheikh cheikh tidiane neni cheikh saïd nour kambe didi goto mo fon way lomtade en hen asino ko minitaaji dum do jidmi jinnomi tongude to bangé halande insha Allah wiide on non Allah jaarama on jaarama be biya cheikh umono yo Allah bamtudum e kadi sito yo Allah wadi hen barke e kadi aboneji fo danjon e insha Allah kala lewru kala nyalawma ya taw Allah ina beyta dum ha Allah hokka man sagomon ha wonta chenuji chenuji insha Allah taw don dara taw don jettira dum Allah e dum men duwanto on mi biya non Allah jaarama on jaarama mi gandino on non galle o ko galle mon insha Allah kadi kadi kala ko jiddon jettude walla ko jiddon fewjude ko min baawi min jogi hen hattan bismillah mon insha Allah jarlo don jafado yalla wadi en yarla ya fa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh charn min beltiimo en wayno halaka fof a resume dum gasi mbir sikki tan ko galdo namdal wonat namdal am patini ngal bismillah sabu mi yida yaade taw mi namdaaki dum tawdo ko ayaw habrido gonden eden gandi won yeboobe dum kadi won wonben wondin autorite jin jeebudum e wonbe kadi yimbe hande taw ko wadobe walla walliroobe sabi Allah ene jeewu dum taw ni gona autorite ji hol an a tanka cierno hol erango go erda walla so tawi neddo yidi par exemple arde participe de hen yebi dum hunde ne weli dum ne yidi arde participe de hen jaggudi e programme hay sino wona hikka hay sino ko mu wuri hol bangi mo burda yidde yimbe be nayoro pour wallude laylatul qadri o mbere ko ro bangi hobbe arobe be jomen jewne to jippori mbere ko holdum e holdum holto cikkuda maaro so tawi yimbe be jaggi don ma buri fewde sabu pourquoi mbodon galdo namdal min ena koy amen min badi ni koy amen emission e min jogi programme de min badi emission e min jogi programme min kali hen de min dañi hobbe ngari do hen won jaltudo volontaire tan fodde une semaine yetta da amen appartement hobbe en goni hen ha kooti donc min ena hono min dañi ko min bawi dañi dum saha non onon saha non an donc wadde ena wawi so tawi a hali hol fondu mo burda yidde bandira kuro nayeraade ngam parce que ko enen fofu jey ko enen fof ballandirte sabu so nedda ari do joni so nayi baraji di a wawa heptude goddo wa heptude ko nayi ko a feccara ko kangoran jey dum non wadde tawde ne wadi baraji hay so jomum tawama tan sax non so wadi hen hunde wadde hol to burda yiddi bandiraabe surtout wawbe be kadi ebe jeebu dum ebe kedo yobe jaltin jawdele mabbe yob ballu yimbe be holto burda yidde be nayoro pour wallude intégrer e dendi a jaarama yo Allah yo mojjere yalla yo mojjere namdal mangal ko biida ko ala kulli hal medi heewi tonje saha mi ton medi heewi tonje horam woni medi heewi tonje en holko saabi woni tonje horam mi tonya en saawi horema saawi goddo moma ko horema biida medi heewi di non saawi moma ko horema biida heewi ko golluden do jammaaji laylatul qadri jogi musibbe men mone men fof ara adda hen ballal mudum ara noti to min adda hen ballal mudum ko musibbe men sabi Allah yidbe en kono ni hasi kala ni joodi me tele walla joodi me radio kemi ko wiide lenyol men
eden manka wallude be podden wallude be eden manka daranade sahabe podden daranade be en biyata fof e kono sahaji jogibe wawbe fotbe naftude lenyol mum en sahaji ina mankira en finde mudum tan ko holdum finde mudum ne tidi jiyata e der haysino ko television do walla teleji men gondis bange oya bange mayo ne tidi do jiyata tele neddo ko milliardaire taw mo ari tele o mo wayi naftude hen emission goto dine o sponsorise tele emission o itta jawdi mako o wada hen pour yo dine jangino do yimbe naftoro ne tidi ko jiyata neddo o wada dum ne tidi finde mudum tan ko adi yasa ha fu emission ara ha fuddo kono darto ko wana dum ko kalande chakkada emission tawar koy kork so korka ari chakkada emission dine ete taw bawdo nana jogi milliarduji o bawi ittude hasino ko 200 millions wala 100 millions o sponsorise emission worno taw janginta ko dine taw ko pullo darato na hala fulfulde na nafta jobe fof ene tidi yide kala jogi do handini ko hoore mum wawa naftoyde ton lenyongol ete ko ton hani naftede lenyongol dum non ko hunde ne mankire den saha ete aldume men na manka hen dum woni adi joni internaji bangi senegal jiya jiya jome namdo joni ket 300 millions nyande ket 1 milliard soxlano te hatta rendi saha no sandari abi est ce dum do enen ciusse wadde dum te taw enen jogi wabe wadde dum kono en ciusa dum non ngal bangal ber mbawen immade hen darol en baden hen tampere men so neddo wadi hen wadani ko hoore mu sabo jawdi ma jeyda hen tan ko gardinda kala ko gardinda jawdi ma ko dum jeyda kala ka ardinani e jawdi ma jeedum ko ronobe na ronobe non ne waybe mojjina waybe mbasa mojjinde be heew dugde dum ha nyade hen kawrumi e tafrak zeina be wala emission yewtere ko faati e dine wodi ko kalmi hen jami tafrak zeina jiyaado Allah goto ko jinnaado ngarmi o wi kam min non mi yi emission goto badda e tele kalda hen nangamo de kalda ne biida min tafrak zeina nabe wodi ne kalduda bimi e kono mi halani fof wi e kono mi nani halaka effectivement kalda ko non ne wodi nyane ciagalum de jahatmi o yihi wuti addi wuti o waddi hen kaliso o yimi nyotira jono bimi dum de bato ko ngol kalmi ngol jeedu men soña moy dum e kono ko teskade tan en sahaji mojjere men yarani ton te no foti yaru ton dum non enen jogi don ko wiide bandiraabe be Allah resndi jawdi bandiraabe be Allah resndi mojjere lubri dum en te ko lubal wana jeyi kala ko desdada e arzike ka lubado ganden arzigaaji di ndang jogi den di ko moftuden e compte bancaire uji men di ganden jango yawmal qiyama en tacceta label sirat sona en bat gestion kala hen mbudu holto kebden dum kala hen mbudu holto nanuden odo gestion la budda bada dum e yeso Allah kala mbudu ana a yawtata sirati sona namde da kala mbudu ma keb medda hebde aduna ma holno kebrudambo e holto nafudambo jonnon so tawi a wadama on don enquete a rama audit wadama a tawama buudi di kebno daadi a ittido jawdi a hebi kono a nafgi e lawol Allah dum de ar jortani horema mojjere dum do kadi woni ko gardinda dum woni ko jeyda kono so tawama kontuji di ka moftuden khalis a yida yaltinde hen hay busap ada wadana Allah a yida yaltinde hen temedere ada wada dudal qur'ana a yida tuttude hen temedere ada hokka almami nafto yumbe to bangi dine a yida ittude hen temedere ada wadana gendima sabu gendi o bamto yaha yeso o nafta sa namdama dum do jango ya taw kontuji di ko ittunda ko pop kebda ya taw ko to badda sa wadani don dum foko perte ko heddi ko goppuda ko ciagal ma dum ko ronobe ma jeyi so be mojjini jawdi ndi barke mudum ne way tawde may qabrima kono so be tilfi jawdi ndi be dewrani di Allah leptireda sababu ne jawdi goppunoda ciagal ma kambe be leptirendi dum non wadde ganden jeyden e jawdi men ko gardinan den Allah tinno den toppituden dudde men qur'ana nafgen hen toppituden serambe men janginobe en diina nafgen hen toppituden jamaaji e jumaaji jawdi men ni jogiden di gardinanen hen koye men en badanan he gor koye men badan den dum won uddirtumi hikma ko abu yazid al-bastami o meedi haldi hikma kawni do o wi alimtu mimadha alimta ya aba yazid wi alimtu anna rizqi la ya'khudhu ghayri fatma anna qalbi wa alimtu anna amali la yaqumu bihi ghayri fashtaghaltu bihi wa alimtu anna al-mauta lahiqun فاستعدت زاد لقاء الله سبحانه وتعالى وي علمت كان ابو يزيد البسطامي كو حكيم وونو وي علمت وي ميدمي اندي بيبي هولكو غاندولا وي ميدمي اندي ارزيغام غودو واوا هبد ارزيغام ارزيغام كو مين تان ياتات ارزيغام كان كو ارزيغام كان كو ويردر سها كون مين هباتي كو وي ارزيغام كو انتان ياتات كان كو الله تو ارزيغام فو كان كو هبتاتا وي ارزيغام بو الله فودان ما او كو انتان هباتا مو غودو هباتام
tenet fon jogi arzigi o yimi de gandumi arzigi am goddo jettata dum bernam hibindi wa alimtu o wi gandumi gollam min tan jog ligganto dum horam jogi mi haaju himmande ligganade horam liggeyam wa alimtu anna allah muttali'un alayya fastahiyitu ala an yarani fi ma'siyah gandumi jomirado ni jellite yamne darami tawta allah ni daram be hersande allah yete be golla gofol na be hersande allah darata be golla gofol be wofa allah o wi wa alimtu gandumi kadi anna al maut lahiqun de tawno mayde koko arata kullu nafsin dha'iqatul maut gandumi mayde gortorga ala neddo foko mayo winde gandumi non mayde koko arata ko mi mayo فاستعدت الزاد لقاء الله سبحانه وتعالى ويكبل من جواب آرام سمي حوروية الله سبحانه وتعالى تون بأن نوري كويتة أرجون دي بوشها تمي من نوري براجها هيو من نوري مؤجيها هيو لنفكنو من جولب لنكنو من بندام لنجوكنو من أندمام جودم لنبلنو من معنى بعد من جود القرآن بعد من جماجي جماجي نكو من سيارة من جنجنو بدين غير من تومي دين دون براجي ويندي بأنغاندو من مايدي كوكو أرات o wi keblu mi bele so mi yettu yima yeso Allah mi tawa be jogi ndedo moddere yesam wadde den don moddere non dartete hebrota ko ni san ala moddere den don dartete wadde tinu den darte den don moddere yo Allah subhanahu wa ta'ala wallu en jafuda mi anam di may go kalmi sap ma sha Allah cerno wadi fayid no fe kadi min beltimo ya Allah yob moddere dum non ma taw jon jon tan en jettar cerno cerno Said Nour inshallah taala o natane no faté programme o dum non cerno Allah jaarama jaarama ya Allah yom moje dum non Allah jaarama onon on jaarama che jaarama assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh woni ko jinnaadu men cerno men gando Allah jido Allah faaro Allah enani ko haaldo ko kanko fof ko me wonde kamarnaaju alani jetti gala e gandal gal inshallah live cerno dum non en nyaagonto mo Allah fande jude batter mo amin Allah en nyaago kadi ko woni dow mum ko Allah hukumu fandinde do en nyaago kadi yo weli Allah wone mo amin ya rabbi kal ho way wadde amin ya rabbi kanko kam yo Allah wela mo amin ya rabbi amin ya rabbi no mum Allah ya rabbi amin ya rabbi so tawi dum don ni kadi en joddimo do e goto kadi e sernaade men cerno Said Nour ba سيكي على شان سيد نور شان من دراب بن دراب يوم بابا يا وحب رجل من أوليك تبارك الله الحمد لله حق حمده وما من نعمة إلا من عنده والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته شان خالد من شلم ما من جوروما من شلم تبارك الله دمغل موني من نبي داني جنات من شان من شان إبراهيم كمارا تبارك الله دمين دون شلم دم دانغل يابوب من يهتين كوبي تالي تدودو فوف تبارك الله يا الله ولن انجم بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم كان خالد مسلمني ما بسم الله جارما سيد با من بلتي مونو في كدي ان جيتي الله كدي منن من جيتني ما الله الحمد لله جينا دو كدي يونما ها لومتين ما دو الحمد لله كونتيندو غوندن دو مون الحمد لله سيكي الا بادن كوي بروغرام ليله القدر كدي نجي ليله القدر ان شاء الله تعالى 5يم والله كدي ليله القدر او 5 ان شاء الله تعالى ان شاء الله تعالى 5 ام برسك اري ياو جوني نون مين جينو اندو تان بروغرام ليله القدر او ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله شيخ خالد no biidani ko adi eden gara e programme lelatul qadri ono tabarakallah kalen sedatan jonjoli annamdi mo cene ibrahima biidam hol gondo cene ibrahima kono non neddo wawa halde hore mum o tartimo haa o tampi pour yidde dogde ronki andudo no foti yaltirde hen ala kulli halin sa namdi no mo dum won mawniraabe wala won serembe e leydi he babe baaw haalande mo darnde makko be kalan ma hol kanko be kalan ma himme makko e darne de o jogi e wurongo darne de o jogi e l'islam o kono darne de o jogi e tariqa tijaniya o alhamdulillah rabbil alamin gando goto o wi khairun nasi zu nasabin qadimin aqama li nafsihi nasabun jadid buri mojjude e yimbe be fof buri teddude e yimbe be fof ko tawdo asko mojjo o tawi jinnaabe teddube o tawi golle teddude o adi o watti hen ijtihad makko o dari o beydi dum ha niveau o yehi to tobi sawi chen ibrahima kamara sawi jinnaado makko ko ghaniyun an at-ta'rif chen bokar kamara min gandamu kono non ko min nani e makko ko gol walade ene towi kono non darnde ne chen ibrahima dari hande de heewi ko neddo noddi wi sa'idun nur chernaaji o do o mo jeya ko wadi gillam ene laado Allah beydi heewi ko neddo haali wi chen ibrahima kamara takhi min jidmi diine jidmi gammuuji wala conference uji mbadete den di dum don darnde makko ene towi hen ewa darnde makko ene mawni hen
so yaajno min kalamma e makko ko hawni kon ala kulli halin rabbikinaade tan ko moddo ko teddudo ko moddo ko teddudo ko jogido darnde towde e l'islam o minen sukabe be Allah waddi ngoni les njimaandi makko enen jaada e makko ko min jangata e makko ina ina toobi ko min jiyata e makko ha min poto nyembudo dum ina mawni ina ngardi cel barhamu kamera e rabbikinaade tan o halota ko e min buri yoddemi e makko fof ko relation gaji mujji di o jogdi e yimbe be cel ibrahima kalamu jokkondiri ci kata ko antan o yidi elegance o yankinaare de gandal gal nedindi e pedagogie o machallah e pedagogie o min dum dum ene mi wiyamo minen sukabe fof koy makko min nyembata Allah e pedagogie o tabarakallah allahumma la adru ala kulli halin e eden kalatan e demgal mawbe be wiide ko sab ko sagata ko sagata tabarakallah innal futuwata non rutbatun mana laha illa qalilun min ar-rijal al-kumbali sagatagal non ko martaba kanko on martaba minen min pamdiri halde dum kono min nani e demde mawbe be be bi ko sagata min nani e demde jinnabe be be bi ko sagata min nani e demde serebe be be bi cian ibrahim ko sagata dum don non andintuma dum ko sa ari e jamma mo paden o jamma laylatul qadri o mo ngandani hore ma hikka woni 19e edition machallah arandi dum e ko duubi limti limti dum dum sa yaltini dum e duubi sayyid nur haydar haydata ko hen dara ni do hunde 19 edition duubi sappo e jeenay ara dari dum kala hitane ene beedo mawnude dum wana tiaxan ara faama don makana lillahi dama wa tasala dum don woni don lailatul qadri o non ko no biiden ni ko la 5 o mo paaden insha Allah taala o yaada dum e da'ira mukhlisina wal mukhlisati ngandani hore ma Allah waddibe e makko o woni kado mo Allah hokkibe kono non be jabi dum be nangimo be ballondire e makko kala hitande sa ari e lailatul qadri o anda tigi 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 o lailatul qadri ko lailatul qadri mo Allah subhanahu wa ta'ala wela mo serembe be dukki iznu yo wade lailatul qadri onon insha Allah ko le 5 subako o won khatmuji qur'an badadi won zikruji badadi subako o dum madum timmini tiagal de yimbe njuli tisbar insha Allah ta'ala duwa wade hajuji di hande wuro ngo hajuji ene kewi rafiji ene kewi nyabuli ene kewi yilatobe khalis ene kewi so yimbe ngari non pidi hen hajuji di ma ngandu don duwa ene jabe don insha Allah ta'ala so fadi cheikh ahmad wat funere makko bi yum makko modjo labado ngardudo kanyum wada conference o insha Allah ta'ala yawtana en ko nafata hokka rendo ngo ko ene naftoro insha Allah ta'ala yimbe njula takusan haadi hikka hawri koy aljuma ko chance wonande men yimbe mberta wudere wazifa de bada wazifa so fari bada hadratul jum'a insha Allah ta'ala so ngasni pofto seeda futuro yono yimbe kumto kumtari non taw wana kumtari ko kumtari tigi tigi jallube be e kanhanbe be kambe fof kala gardo ma reedu mum heew ma sak mum heew so yimbe kumtimo haaki hadedi kewi kadi kirto pofto 22h 23h mise en place insha Allah taala mantobe nelado be Allah be ngara be manta nelado Allah mi wiima non e o lailatul qadri kala mojjo mo jidda soynade aduna o sa ari ma tawdum don yoni teddungal lailatul qadri tanum cheikh umar rende e men jonde gila fuddore ha gasa yoni teddungal lailatul qadri ijam nelado Allah ara joddo e mon rende e mon jonde de don gila fuddore ha gasa dum non eden eri hen dendangal yidbe rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngaren mballen koy amen mballondiren e cheikh ibrahim no dum mojjiri no dum feewiri ko nelal mako wonno so mojji ko kanko so boni ko kadi ko kanko kanko yimbe fofu neli kam min mo timmani o ala kulli halin en biyatan inna ar-rasul bi qadri al-mursil en nyaagimo yafu eno feewi en juurimo non tabarakallahu sababu jonde ne cheikh ahmad tijani ba mojjo kanyum ne jokowo en dam nyotowo almudagal ne be yalla daccimo do tabarakallahu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam en tout cas ma sha Allah do weli kadi nannima Allah jaarama jaarama de tawno neddo kadi ko anda beydane a walli en no feewi surtout de jumpuda e tobbere ko faare cerno Ibrahima Kamara gonga neddo ene sadi walla waawani halde hoore mum gonga kono non alay sago saha kala min bodi jogi fannu bedi yidi dunje neddo ha deba halde gonga adandi hal fulirebe bi so mulango arti jogo no do yolima ko puudo namdo to taw yettima ko non sikki ala ko wonno fof e halaka a resumi dum andane kadi e min nyaagono ma Allah balde juude amin amin ya rabbi amin ya rabbi vraiment kambe bi so tawi ado nula
annular haddilanti a jarani kadi wi dum wadirni annene kadi a bonnani nulal ngal alhamdulillah a fiwndi nulal ngal kadi a yoni dum ha yoni alhamdulillah franchement alhamdulillah ala kan wadi fayida en fi en reew lawol Allah jarama jarama no bidani non ma yettani sababu yettara Allah eden jetta kadi cerno Ahmad Tijan Ba yo Allah yomo mojjere de tawno dum do fof ciagal Allah ina la dum ko kanko sabu hande minen ko min beydibe Melody Corps no didurno equipe fof ko beydi sabu so tawi a ari e jonde tan jonde de so tawi nelada Allah halama sallallahu alaihi wasallam be sikki hankade ala ko heddi enen en jiyani en nanani en danyan ko buri nelada sallallahu alaihi wasallam wallahi wallahi en danyan ko Cheikh na Ahmad Tijan Sherif radiyallahu anhu kadi eden parnoro Cheikh Omar Al-Fouti radiyallahu ta'ala anhu donc yo Allah yob mojjere amin ya rabbi min beltima amin amin min beydima no fi kadi gandon min jeyama e galle o wallahi jeya min jeyama e galle o tagal hande kala ko galle o no wada so tawi min tini so min tintinama min garab so min tintinaka min garab alhamdulillah de tawno ko no biimi nani ni tan Amadou Baba Demba tan mo wi asman so ari ha fandima wogen jungoma so rutima andande arta dum do ko andal e dum do modo wondo yo Allah yob mojjere vraiment min belti tabarakal tabarakal dum non bandirabe musibe teddude yebobe ayaw habrudi Melody Corps no fewdin wiide kala saha gasi ha laabi gasi en ji ngarno den ko do galle cerno men ginnaado men cerno Ibrahima Camara do e der 5e ko ngam hirjinde wala siftinde bandiraabe laylatul qadr mudu kee wadde hik wadde duubi sappo e jeenay bandiraabe duubi sappo e jeenay duubi sappo e jeenay alhamdulillah dum do wona seeda alhamdulillah den nyaago Allah yo Allah hokkumu o boyo do ko buri dum laabi temedere amin amin ko feeto dum do e yaso men amin wonde amin dum non no kewden wiidi ni tan en podi en gaadi ha saha faado so en nyawani en mayani en diwa ka men gartudo ngam heblude yawtare nde merci beaucoup حرز الروح جلاده او بيد الحمام